kasindinɗo e téléphone kantiɗo mo heewa kalisi fuu yetto to Kola Diarra jeeyowo téléphone ji dabanani Bamako banggue Kolombadda si qualité ngaji téléphone ji goduɗi hande ɗi fuu ne keeɓe to makko téléphone ji si marque ngaji ɗi fuu ana toon Samsung Tecno iPhone fa yettade qualité ngaji goɗɗi kesi goduɗi hande ɗi fuu ana toon téléphone ji Kola Diarra ɗi Dubai direct fa Bamako sa yeehi to makko to a yawata fey kanko Kola Diarra e miraɓe muɗum no mbiru enani dabanani banggue Kolombadda numéro bitigi makko numéro 8 ɗum woni bitigi o kanko Kola Diarra numéro téléphone 76 77 16 44 na 79 14 18 52 sa soodi téléphone ana écran muɗum ana signa na téléphone sa naati e connexion ana wula taw wona to Kola Diarra coɗɗa sa soodi to Kola Diarra téléphone maɗa wulata écran muɗum signata fini yettade to Kola Diarra so tawi seeɗa codirɗa na coodowo doƴƴere ɗum woni engrais e détail fuu Kola Diarra ana yeeya kasindinɗo e téléphone ji kala goduɗi hande ɗi fuu sa yettike Kola Diarra a nimsata Dubai direct fa Bamako Kola Diarra ittani en dokkuru téléphone. Assalamu aleykum bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV onon e jaam bisimilla moɗon e yewtere meɗen e bolagal suudu baba e yewtere meɗen bolagal suudu baba no mbiruɗen ɗanne ni hono yimɓe meɗen joni en faamu anduɓe dunke e leñol ngol woni hono ɓe cilmineten ɗo so battodiri e muɗum hakkille e dow alhaaliji leñol ngol banggal golleji muɗum jande muɗum birki muɗum e hono jaati gatten so keeɓen ɓantare ɗum ɗon woni hono immade bolagal suudu baba on fof on paami jewte men en jaɓɓiɗe de hono noon jokkirɗen nadu fa joni ay ɗum ne oɗon cilmina sanne oɗon jetta e tawdede Pinal TV hertidade de yewtere meɗen bolagal suudu baba ñande fou e dow majjum en cilminiɗo sakike meɗen hande tedduɗo e meɗen mawɗo meɗen tedduɗo e leñol ngol dow sanne inde ande hande ley pulako adunaru ndu foof général Ila Cissé général Soumaïla Cissé anditirteɗo Ila Cissé aywa kanko woni mo cilmininɗen ɗo hande e bandiraɓe tedduɓe yewtere meɗen hande nde ene jogui fayida sanne saabi ko kaleten e muɗum ko omo andi ɗum omo faami ɗum e toɓɓere nde ɓamɗen hande wattodirde hakkille hakkude meɗen e général Soumaïla Cissé ɗum woni banggal jande école nde yalla ko ɗum haaɗi fulɓe janggude jande école yalla ɓe caliɓe janggude na ɓe kaɗaɓe janggude na koɓe jangali jande école nde ko hoɗum laataniɓe ɗum fof o garan famade hande ko fulɓe mbi ko e ko ɓuuri curki nelatake e kammu général Ila Cissé omo andi en to ladde to gonɗen ley guure meɗen ɗe to omo andi mbadiyankaku meɗen o omo andi alahaali jande meɗen en birki meɗen fo wala ko dulli hen omo andi du e ley laamu o no worrini fo ille puɗɗode laamu so wiyama Mali faaɗo gonɗe hande wala fof ko général Ila Cissé dulli hen neno sikke wala ko ɓuuri curki neltake e kammu saɗa lando kabara pulako jande muɗum e école hande so wona kanko landiɗa landoto kase ɗum saabi sen nodduɗennamo ɗo hande kanko woni mo battodirten hakkille e dow majjum e neftinta silmindemo général salamu aleykum. Waleykum salam Boori. bisimilla maɗa e général Ila Cissé e calminali maɗa fewde e ƴeewoɓe Pinal TV fa naate e yewtere nde. d' accord mi weltima fa sanne e warde ley suudu meɗen Pinal TV sanne eyi mi barki yimɓe fof gonnoɓe ley Pinal TV e administration Pinal TV mi membre muɗum sakiraɓe ƴewɓe Pinal TV fof ley pulako o e dere pulako e yiɓɓe pulako e yiɓɓe leeso pulako mi salminiɓe fof mi wiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi. wa aleykum assalam wa rahmatullahi kamɓe ɗo ɗum ɓe jaabi maɗa bisimilla maɗa e général Soumaïla Cissé e hande e ley Pinal TV ɗo mbiɗa andi a wona koɗo e oɗo nokku nenno pulako o yettaki ko wiye général Cissé o na o wala fo dulluɗo général Ila Cissé yettaki fof ko gaɗen hen ɗum ka e landogal gongal saabi wala dulluɗo général Ila Cissé e joni en natan e toɓɓere meɗen landogal général Ila Cissé ko ɗum saabi so fulɓe janggay école ko ɗum haɗi fulɓe janngude école ɓe haɗaɓe janngude école na kamɓe jaati woni saliɓe janngude école bisimilla. eyi on landiki ko kawen ɗon landade eɗe gara haalde eko kamɓe haalde dow muɗum jaati sabi oɗo andi nokku fuu ɗo jande wala fuu peeral wala sikki wala nokku fuu ɗo jande wala pinal wala no wori so a janngali a feeray a pinay a laatima accuno kam koni daabani a laatade daaba sikki fuu wala ay ley maji hande si goto mbawɗe wiide ana ɓatto pulako e heewde ɗum si bamarankoɓe yaade manigaɓe
sawana ɗum si fu ɓura pulako heewde ley Mali hannde ley Afrique du wala ka sa a ƴeewi ley siŋaji ɗi fof siini mo haaray jande mo heewa e janngoɓe yo si meɗen o ay huɗo laati sababu mum jaati ɗum kamɗen ƴeewde sanne ɓe kaɗaɓe sabi suka namnete e jande no wuri suka naɓata hoore mum e jande so yaani fuu sara haɗi ɗum yaade ley jande taƴora eyi naati du woni ko waɗi se wañi ɗum du wonto se sali ɗum du wonto sanne jono ko kalte haala muɗum huɗo waɗi se pulaako o yiɗa e jande me namne sukaɓe muɗum e jande tubakoɓe wiyetende l'école jaati sen ƴeewi nde diina Seeko Amadou nde diina ka wonno e dow jaati ɗum kadi Seeko Amadou nde e nde Seeko Umaru nde ɗum kam fof diina wonno e dow ley tamatarani furnage e hirnage ɗamde pulako bon ley muɗum nde diina ka jangguinte Qur'ana o jangguinte sabu ɗum laamino nde ɗum laamino kañum jangguinte kañum laamino sikki wala laamiɗo maɓɓe fof waddi hooreɓe muɗum ley gelle ɗe si ɗum almami e si ɗum hoore diina e ngara jooɗo walla diina ka ana yaara yeeso sanne bon si ɗum waɗi ɗum ko haal l'école haaltake ɓe kay ɗe mbawi yaafadde ɗum e no wuri caggal mum ko l'école o wari ko on ɗon zamanu yawti o zamanu yawti goɗɗum wari zamanu indépendance o wari jaati école wari nde indépendance o wari nde laamu Modibo Keïta wari socialisme wari socialisme wari e poti e kulle ɗe fof ko ɓuri heewde e muɗum politique muɗum bon socialisme o kañum ka faa waɗi décret wi jande français yo sembe e doole ley Mali enseignement obligatoire en république du Mali bon ɗum waɗama ɗum ka wajibi tan ɗum ka wajibi sembe e doole leyɗe na siŋaji goɗɗi ɗi fof mbati ɗum ka si meɗen o yaari caggal fulɓe ko waɗi seɗo yaari caggal jaati modibaɓe janggonoɓe Qur'ana ɓe ɓe jiiɗa l'école o kambari so l'école o wari fuu ɓe tetete sukaɓe maɓɓe ɓe wonnoɓe ley bolode saɗa jangga Qur'ana jultoyoɓe se garta ɓe tetete ɓe sukaɓe so mobbo nde tetama sukaɓe jangginoɓe Qur'ana na janggoɓe Qur'ana fuu mobbo o telti laati woni lekki keɓe muɗum tacca no wori non walay modibaɓe ɗum walayɓe kasen kambari nde saɗa janggina suka fuu nafa wohen nafa mangal wohen sa nangi ɓi amiru saɗa janggina ɗum ɗiɗi fuu garɗo dañ ko keɓɗa sa nangi ɓi jowro a janggini ɗum Qur'ana jonol gargol fuu dañ ko keɓɗa sa nangi ɓi demowo so kettal woni dañ ko keɓɗa so maaro hesama heɓa heɓa sa nangi ɓi ceɗɗo awowo jaati nde awgal woni dañ mabbo ko hiɗɗo sikki fof sukaɓe ɓeydu ana gollina modibaɓe mumen ɓe gollina ɓe sanne ɓe ndemoya ɓe ɓiroya ɓe kettoya ɓe gaɗa fof ɓe gaɗa kokka mabbo bon o sa wi a teta ɗum fof fa nana ɗo e l'école an tiiɗi jaɓa de nawatako hay nde propagande o fuɗɗi l'école yo keeferako allahu akbar joni kadi ɓe nanni hen politique jande école nde jande heferɓe ɗum naati e meɗen enen pulako kambari enen ɓuuri janggude Qur'ana ɗum kadi ɗum jooɗi e ngani meɗen ɗum ka enen ɗo ɓuuri fof natude ɗum naata e siŋaji goɗɗi ɗino jande l'école o keferako e pulako o tan ɗum naati ley tamatare meɗen nde furnage kañum hirnande ɗo pulako woni to tan ɗum naati ɗum naati ɗum bonnani e kulle kewɗe sikki wala sabi on fof a ɗum ka mobbo wi suka yaata lekkoy ɗo kambara ɗum keferako e mobbo biyowo ɗum ne hono ɓuuri ɓe darni ɓe hedda ɓe gaɗa propagande ɗum intérêt mumen tan ɓe darni wona goɗɗum kasende wallahi wona ɓe mbiyata ɓe jiiya ana windi e hadisa ɓe mbiyata ɓe windi ana windi Qur'ana sa jangi jande l'école fof a kefer aya eɗe andi le hadisaji ɗi ɗum windama ɗum wiyama ɗo andal woni fof tewtoya ya tewtoya bon andal woni fof ya tewtoya so enen andal heeɓe jandeji ɗi fof e jande ɗi woni e jandeji ɗi fof andal wo e français wo e arabe woni e jande e japon wonɗe jande goɗɗe ɗe e yiidu hunde fof ko moƴƴina hande e ko naftorto ɗen fof e jande iwde wona e jande Qur'an tan fof e jande iwde nonno ɓe kadi sukaɓe meɗen ɓe janngude ɗum waɗi so mbimi ɓe haɗaɓe suka ka andama surtout premiére année guila duuɓi joyi jeegom fa jette o ka andama joni so sara naɓi ɗum jangga so sara naɓay ɗum janggata haya sara o holli ana yiiɗi wajjambini ɗum tan waɗa yaati a yiiɗa wajjambinoyɗe kañum anda a yaata haya ɗum won e retard ko keɓɗen e jangginde sukaɓe meɗen ɓe jande ko mbiyete jande l'école
so wana ɗum jande lekkol harma sikki wala koye gollirta hannde fof e jande lekkol iwi nowr dukka anni dari hunde fof koye gollirte hannde yiide enen ko kaldete ɗo e télévision yaade mobile aji ɗi natten yaade machine ngaji ɗi gollirten yaade ko naftortoɗe e aduna meɗen fof e jande iwi so ɗum dañimo o mbi patti sukaɓe naate o tooñi leñol ngol o tooñi sukaɓe hay ɗum waɗi ande ɗum yo go'o e salgol yimɓe meɗen janngude ɗiɗo ɓerde wonɓe nangi mawɓe meɗen heewɓe ɓiɓɓe tubalɓe nde so ɓihu nanngama ko ɓuri hewde fuu wattitiren ɗum e ɓi ɓalejo muɗum ɓi tubal goto mbiyata jaɓi ɓihu goto jangga ta joɓi sappo suka ɓi laamu fuu taw gotel tan jaɓata nanude l'école ɗum mbiya tawa laamu o hulata poti laamu o wiide o jaɓa e waddude suka makko e l'école o waɗa hen gotel ko heddi ko fof o wattitina o wattita e makko eyo ɓaleɗe rima makko ɓe ɗo nannate ma goɗɗo kase takallemen makko kunowomo oɗo hay accu ɓiya o wara narta l'école de ni suka wawa nadde wawa salade nanna jowre en ɓe ɓeyde ene kaani haaldede sembe maɓɓe fof si haala minen kene jii somin kaalde e maɓɓe min mbi acce sukaɓe jangga fuu koɓe jabato men de maani si sukaɓe ɓe fuu naati l'école si ɓe jeeyi l'école homo drasinayi ɗi homo orata ɗi homo jawnota ɗi homo ɓurnoyta ɗum ɗum du wara daro tawi aɓe jogui e ɗiɗo natta toon or woɓe namita e duɗal a saliki ɓeɗo naata l'école en wara kamara a ronku durowo nayi maɗa na ɓirowo nayi ma ɗum fuu hakkille naatita ɗum fuu dow yiɗa o woni ko dow yiɗa o tan woni hakkille gannaɗo ɗum kefera ɗum tan ɗum nannama e hakkillaji ɗi hawlu ɓe jiɗa bon poto ɓerde du heewɓe maɓɓe jii ni sukaɓe naati l'école so puɗɗi janngude fuu joppa ɗum ɗum won sababu mum sanne enen ni gelle men ɗe ko ɓuri heewde fof premier cycle tan woni hen wiide premiére année wade 6e sanne nde 6e o ƴaɓɓi fuu sukaɓe fuu naɓe fa nokkuji goɗɗe ayyo naɓete nokkuji goɗɗe si sukama yeeyi to wona wajibi tawɗa jaatigui eɗa anndi ndewru woni waɗata suka maɗa kokka deworɗo maɗa mo wona annduɗa fa sanne mo wona sakkiki maɗa nonno sukaɓeɓe saraɓe mbiya mitten wala toɓe naɓɓamo de nantaɓe ɓe kaara ɗo 6e ɗo ay jande 6e tan wona jande hokkatama diplôme ɗum wallatama keɓa golle ɗum wallatama laata magistrat ɗum wallatama laataɗa commandant ɗum wallatama laataɗa gouverneur ɗum wallatama laataɗa général acci hakke caati bon ɗum du hen so ɗum iwi hen e ngari e sukaɓe jangi keɓa yaade second cycle juppi neno modi maɓɓe mbiya min kalani o gadde sukaɓe moɗon gara jangga le boloɗɗe jangga fa jippina Qur'an mais ɗum du woɗo ɗo hani hadde no a jangini suka maɗa Qur'an sa wi a dooma fo o jippina taw o laataki jokole so laataki jokole o wawa nadde l'école so naatan l'école ɗuɗo latto latoto santaru bon ɗum wona golle na laataki dabotoɗo ni na laataki jiilotoɗo ni no Allah subahana a laataki bandi hay ɗum fuu e jiɗana leñol ngol ɗum waɗi seeɗe darde yimɓe men ɓe sono jande men nde jaati sa ƴeewi jande Qur'an nde jaati hono no accana kam hanke wona taccude konngol maɗa e fande men e jaɓɓade ɗon jande Qur'an nde jaati hono no jangguirten ni garibal woni hen tampere mum o anda mawni nde neɗɗo yetti wonɗo yetti futtama fuɗɗi saɗɗa nda fuɗɗi saɗɗa a garbintoɗo hono gatta jande nde jaata yoppan sa yoppi jande nde hoɗum kuccata e muɗum sabi a ekkintinaka golle golle fo a ekkintinaka woni woɗɗo warata ɗum mbiɗa joni na laati ke dabatoɗo na laati goɗɗum kasa Allah surani na laati sabi joni ko temedere janggoɓe Qur'ana ɓe sa ƴeewi modi ba ɓeedu kewano ɓe kewa wodi waɓe joom angal jaati kay ɓe kewa sa jangguini temedere suka hono sukaɓe ko mbawi yaltude hen fa laato hafise ɓurata sukaɓe sappo bon eɗen jiiɗi hafise e jalta ley meɗen ko jiiɗa sukaɓe meɗen fof kaaɗa e ɗo tanka tawi wo yaruɓe nokku yo yara banggue goɗɗo taw ana mbawi bollude ana nafa koye mumen ana nafa modibaɓe mumen ɓe ana nafa sara e sakaraɓe muɗum kay mu feese fof en mbi kamnan jangde fa jippinen Qur'an o hewata jippinoɓe de dawa haaɗuɓe e lawol so haaɗi e lawol huɗum latto Allah tan ɓuuri andude e joni e wartude e toɓɓere meɗen nde fa hannde en paami joni ka hono ko watta e hakkillaji meɗen jaati hono jande école nde yo jande noon jande heeferɓe fa yimɓe ɓe mawɓe ɓe ana mbiya nannguɗo minen min tawi mawɓe amen ana mbiya nannguɗo ɓiyum so waɗi ɗum e jande junngo ɓiyum so waɗi e jande école fou ɓiɗɗo nanggen junngo ma ñande laakara watte jiite ɗum fuu minen ka min tawi ana haali bo nenno joni min ka mi yiiru yittere an nde sukaɓe sana naɓe e école
fa yimɓe nan do ani hay Allah biltu ɓiya maɗa o ɗum ka mi yiw nerregol Allah biltu o e jungo ɓe yimɓe ngel cukalel pamarel wiye naɓete école du'a woni ko watte yimɓe waɗata se du'ani kammari sukama nanggam école wallahi jam yiritora wallahi ɗum ka ano wonke pula ko wona an tan e ɗum woodi fof ɗe andi ɗum ka rewɓe moya mbiya kela yoyo suka muɗum nanggama école ay bo nani joni général ila e joni en keɓali janngude jande école nde hono no hoddiɓe men en woɓɓe ɓe janggiri école on hoɗum ɗum laatani en keɓali janngude hono no heddiɓe woɓɓe janngi ley mali ɗo hunde fof ɗum waddanayi en kana torra bori jande ƴeewa ley laamu mali o hannde yiɓude magistrat e ɗum juujoɓe juujo en warde kulo ndaw en yaade sordasi e mangal paɗe warde dogotoro e mawɓe hey pula ko aɗa famɗi he o jaaɗa fuu e majjum fuu kana ndaara nantinowoma faransi na bamarankoore so keɓa yettade ɗum en jiiɓe fey so ɓe ngari ga meɗen ga joni eɓe jaa dogotoro kana ndaara suka maɗa naɓaɓe janggo l'école sella dogotoro en ɓe e ngala dogotoro en hono kaluɓe fulfulde heewa so e jangguino l'école joni honno woɓɓe ɓeyni seɗen kewi dogotoro en se neɗɗo meɗe ii bourse wari saɗa ya wona ko gaɗa nantino wara jodde dogotoro haalda face à face ko woni e muɗum sabi wo ko neɗɗo yiɗa haalande goɗɗo fa haalan dogotoro wo ñaw cuuɗiɗo am ta yiɗa haaldude sikke wala andi ɗum fof wonto jokka sériyaji gari fangal neɗɗo wari waɗi plainte dow sukaɓe meɗen na dow neɗɗo meɗen jaati ɗum so a wari a tawa juuji en ɓe fof siŋaji goɗɗi fuu goɗɗi simo kaɓeten hannde no wona komi inda kamɓe ɓuri heewde e laamu e laamu saria o fof mari hannde fof kamɓe ɓuri heewde fuɗɗan gila procureur jaha fa juge d' instruction ƴaɓɓoɗa jaha fa hono procureur e généraux e ngara fa cour suprême jaha fa cour d' appel woni cuuɗi séria mawɗi sériyaji mawɗi iwde ni nabbillaade fa dow a yiyata hen mbiya o mbimi de voilà bon ɗum fuu ɗum ɓe kabdete hannde ɓe feese ɓe gana meɗe kamɓe gontu ɗum so haala woni hakkude ma e maɓɓe so wettikiɓe homɓe ballata ɓe ballan ko iwe maɓɓe kote balla ko iwe maɓɓe de sikki wala yiɗande warde wona wayede goɗɗo de sikke fuu wala ɓe ballan ko iwete e maɓɓe ɗum wontu bon kumo ndaw e seeɗa keɓɗe e mali hannde ley pulako ay kumo rawne ley gelle men e kañum woni Allah de ko wi fu ɗo haaɗata ɗon fu ɗon woni bon kuma raw e nokkuji goɗɗe ngara naata ley gelle meɗen kañum e piyata kañum e nanggata kañum e naɓata laamu kañum e naɓata saria fof kañum so wala e neɗɗo maɗa jo aɗa bilto a biltata ko kañ jaati ana yiya wala fof ko annduɗa wala fof ko annduɗa wala ko mbawa kañ jaati se a ɓattike ɗo an torro ana ɓilla ɗum ɗan ɓillat yiirayma kana aɗa jogui ne an andi a sottan gaddo maɗa sikki wala wiya ya waddoy ardiɓe gara wiya je gaddo unayi temedere jaha cotta coltio maɗa fof gara gatta e jongo muɗum wata yurmede muɗum woni e si meɗen o so e jeeyi saria yurmede fof sa won jawdi sa wala jawdi yurmede fof wala nangue udde gaɗe ɗum defere gaɗe ɗum to kaɓɓe ɗum wala ko andi hen sabu wala ko andi noon o torro foori e meɗen kambari e janggali ngale e solde tengal jaati ɓe mbi sa nani ɓiya e solde tengal fof alata ko keefeero ayo ɓe anda ka ko Allah jaati wi neɗɗo garowo fa reena leñol fa reena leydi fa reena siimu fa reena miskine e Allah kokko yonki mum fa reena woɓɓe o wawa latade keefeero fe so keefeero nata aljanna o wawa latade keefeero nonno kambere ɓañi teni fami waro kambere fami reena leydi watta kami keefeero si e naatino hannde e solde tengal ɗo gonɗe hannde kulle kewɗe anɗo aɗa yetto si meɗen o yettata koye si en gonni sukaɓe les patrouille ngaji ɗi ana jalta hono crise gonɗo hannde o tiɗalla gonɗo rafi ndenaɓe goɗuɗo hannde o hono rafi ndenaɓe gonɗo hannde ley nokku men o ley tamatare meɗen so tawi ɓe jogino sukaɓe fa heewi hommi woɓɓe ɓeyni joni kono sondage en ɓe gorini ley temedere maɓɓe futa ɓiɓɓe fulɓe capanɗe joyo anayi si ɗum anayi fi so noɓena fi capantati tati anayi eyyi jaltuɓe ya patrouille ɓe kawrata e pullo ka ana cagganamuɗo ɓe pellat na pullo nangatake yeeso maɓɓe hedde ana fiya ana ɓorte ana wujja fulɓe natta ley gelle fulɓe heɓe ɗo poye ɗo
tawi a pulaɗo ni pati pati waɗe si an laami jata ya patti cele maɓɓe ɗum fuu tiiɗalo mo ane e meɗen hay woɓɓe anoto siŋaji mi indata a faami ana jogii ley sordetenga e fuu ɗo jiiɗa temedere neɗɗo fof ɓe jogii capanɗe jeego koye fuu yimɓe maɓɓe a tawa kanankoɓe ɗo fuu kamɓe a yii wakkati fof ɓe mbiya a dosa to laamiɗo o oɓoni torra fulɓe kambari o ɗum to o ɗum ga se naatani so a yahay ɗo kanɗa soroweede sa wala hen a surantake de ay ɗum pula ko hani andude fa anda tiiɗangalji kewɗi ana keɓa en rafi e naatay e janngugol ngol e jande l'école e naatay he saratake se keɓe goonga e jata laamu se keɓe goonga e jata e dartako e sordasi e kaale fulfulde se keɓe goonga e tawatake ɗo ɓe patrouille gatta fa ndaara bonɗo ma fa ndaara gujjo fa ndaara auto se keɓe goonga so brigade woni ley nokku minen min yiino min gonno e laamu o nde miɗen sukaɓe miɗo wonno défense mi yii toon ɓiɓɓe ɓaleɓe ɓe yiwde bamarankoɓe yaade woɓɓe kasi gara mbiya kan mon capitaine miɗo yiɗi mi hokkede ujunaji temedere mballa yalla suka ana laato commandant brigade douance na commandant brigade motti na commandant brigade jelluɓe na commandant brigade ga e ga kamɓere hoɗum kamɓere garɗo to fuu heɓa duuɓi tati a tawa a mahi galle ma motti a tawa a darni sayre ma motti taw a fuɗɗinade galle maɗa bamako hoto jangguiri yiwata e fulɓe ɓe goɗɗo wala toon joom jawdi fulɓe ɓe tan yiwata kamɓe woni ñaameteɓe jogii koɓe ñaami wala koɓe andi ɓe jogii du nanngaɗo fuu so yiɗa nadde kasuna yiɗa wadde kulɓine ɗum ɓe kaɓɓe juuɗe mum ɓe gaddi ɗum fuu so mbiɗo wadde fuu ardiɓe ɓe gara mbiya a waddata wadde ujunaje temedere kokke ɓeɗe jalta jomum itta ujunaje temedere hokka na seɓe gari fa ɓe carda hakkude maɓɓe tan koye hakkude fulɓe ɓe koye mum ɓe jo seɓe gari fa ɓe carda a yiɗami liɓe aɗa andi no ni woni e gonga sanne ka se waɗani e laawol ngol fuutano mbiya hey ina woni e gonga de ɓuri jallu ina woni e gonga ardiɓe ɓe gara mbiya aɗa no gatten waddu million so kokkiɓe joni e mbayli tan gonga makko laato pene ɓitta million ɓe kokka guila ɗo brigade ɗo yaade fa to procureur ɓe jiiɗi o kalisi tan haala ka waylite ɓe gaɗa ɗum non ɓe mbiya jeeyi gonga ɓe jeeyi kaldo e taf jeeyi kaldo jeeyi sa ɗum ɓe kulɓini sa jaɓat ɓe kulɓini ɗum fana rafi jande so juujoro o yo neɗɗo meeɗen jo aɗa woɗo wawa yottade en ɗum fof woni hey ɗum timmata haalde hono torra ko jande watte pulako torra mawni de ana mawni kande ɗum fuɗɗete nde en anda e anda kamɓere ardiɓe kamɓe haalde ɓe ɗori koye diina ɗe hewɓe maɓɓe majjini leñol ngol ɓe accala kan hakke de wona yuude neɗɗo wona haalde bonka hooreɓe diina mi ɗo waɗɗo saɗa mi ɓi garibo nowru ka ɓe anda hono ni dartoɓe heddano mbiya ɗum jande keferako pati gaɗeni kammari intérêt mumen ɓe tori pulako waɗe ka fa hande ka eɗen mbawi wadde ɗum corrigé ɗum ndenno hande ko hatta e ene koye min immoɗen joni kalde e sakiraɓe meɗen ɓe acca sukaɓe ɓe janga mais général jande école nde jaati wiyama miskina wawa janggude noon ɗum ne mbiyatun ɗum kayo haala koye wallahi ɓi miskina wawa janggude minen natuɓe hande a ɓaman koye pulako kewɗe ɗo mi yallata fe goto ka ɓi tajiraɓe famɗi hen de ɗum fof ɓe miskine kamin naati fe so sembe nanni min fof sembe nanni kamin naati min jangi Allah waɗi fa min jettiɗo min yettotoɓe jawdi kamin joɓatama ndeka enen kay hono yoɓude jawdi fa janga o walano a yoɓan jawdi fa jalta ka yoɓata jawdi so hakkille ma hollima tan a yaha hay joom hakkille ne wona mantade andala no ɓuura pullo de yalde hakkille a ɓurata pullo ɓurata de e signage ɗi fuɗi kamin wawi hutude jumɗami haala ɓurata kamin jii sukaɓe no jangoɓe ɓe fuu ɗon jiiɗa sukaɓe fulɓe naati fo tan kañum ardi kammare hakkilo ana weeli fey se ballatake fa jangga tawa jangoɓe ni tan ley lampe no pétrole ma ley douze ka hatta hakkilo lamɓe hokkimi hakkilo ana weeli nanno ɗum ana torri en wiide kana joɓa kalis o ɗuka hande sa wi a naato le université ngaji privé mawɗi ɗi ka wajiɓe a yoɓa ɗuka wona enen tan ɗuka e siŋaji ɗi fof no yimɓe fof ka sa waɗa jawdi ma walla université publique aɗa wawi hebde diplôme ka jawdi ana heewi du noon senen saabu nde wonde jawdi walani hande ka alhamdulillah hande ka alhamdulillah et puis pulako homo ɓuuri en jawdi kalden gonga homo ɓuuri en jawdi fulɓe wala ɓurɗo pulla jawdi de yarrade e andude ɗo gatta jawdi ma ɗum woɓɓe ɓe ɓurdi en sano ɗum joom temedde ɗiɗi nagge aɗa wiya wala jawdi nagge fof ana yaha ujunaje noga ujunaje deɓe ɗum so wona milliard joguiɗa
ka wala fe faɗo lobbo ana ɗum je wona ɓurdema jawdi no so oto ɓurima fuu hakkille ɓurma kañum andude laawol lobbol ngol joginal ngal ɓurte ɗi tan ɓurdi e hono pulaar aɗa jogii jawdi ɗe wallahi aɗon ƴeewi e ndeman keɓe e nduran keɓe e awan keɓe ɗum kam fulle pulaar ko gaɗani e jaagoto keɓe hannde jaagano hoɓe jawdi hoto jawdi heddi ko foti daabaji hannde aɗaɗo jawdi heddino futimi demal kam toɓata heɓatake mais daabaji ɗi ko anni ndonata ana naɓe kamɓe ɓe fof anni ndona daabaji men tan famille ke sanne e général Ila Cissé e bisimilla aɗa wawi sultude e jalan ndiyam nam e wartude e fa hannde e dow landi meɗen ndi général en paami sanne hono Rafi Diande fulɓe banggal école o yo fulɓe ɓe jaati kañum en woni hono saliɓe janngude ɓe mbañanaka jande nde kamɓe jaati cali kamɓe celi janngude wona hono laamu tawaɗo nden o wañani ɓe jande nde laamu ana fonduno ɓiɓɓe leydi ndi fuu e banggal jande nde joni e général an a jiiliɗo a anduɗo ɗum ɗo fulɓe ɓe goni e aduna o fof hannde wala ɓenduluɗa hen hakkude Sénégal kañum e Soudan fulɓe goni fof aɗa andi no fulɓe ɓe gurri hakkude fulɓe leyɗe goɗɗe ɗe e fulɓe meɗen Mali ɓe hoɗum sendi ɓe e banggal jande école tawede e laamu na tawede e organisation ngaji mawɗi aduna bawɗi humtude haaje ɗi hono ɗum wurri e leyɗe goɗɗe e fulɓe Mali ɓe hono ɗum wurri landi ki jaati hono ko tiiɗi jaabade sabi sa ƴeewi hono gemɗe ɓattiɗe en ɗe Burkina e Niger kañum Mali ɗum ka fof gooto ka sa woɗɗo hikki a yiyi hono Afrique central e jaati a tawan toon pulaako o jaɓi janngude nde gila aradde ɓe jaɓani jande nde gila aradde hono ɓe mbiyata laamiɓe maɓɓe ɓe kamɓe laamiɗo ɓe jogii enen ɓe mbiya amiru kamɓe mbiya laamiɗo laamiɗo fof jogaɗo toon fof a tawa ana gonɗini jande lekko ana gonɗini jande lekko ana naɓa sukaɓe muɗum dekko ana walla fa laamidal makko ɗum woni nokku mo o laami o walla sukaɓe mo a naata l'école bon Allah waɗi ɓe naati ɓe jangi eɓe jogii laamu ɗum hannde to heewɓe maɓɓe fof ane laamu o non no kamɓe ɓe laamu eɓe mbañana sukaɓe maɓɓe naata heen ɗum ko waɗa ga meɗen ga enen laamiɓe gooto gooto keɓata fii amiri e gelle men ɓe gooto gooto keɓaɗa gonɗinɗo jande l'école c'est pour so sukaɓe sembe doole nana ɗum a yiyata amiri fii gooto nanngowo babba suka gooto udda ɗum kamɓe suka muɗum yaha e l'école a yiyata amiri fii gooto jawto kumalaw wiya kumalaw ɓe bindi sukaɓe hinne mani gaɗa yaade nanga sara e maɓɓe minen en gaɗɗino ɗum konno no gaɗi ɗum konno sukaɓe nodda niwa en kuuɓi e boji ɗumeni ɓe caɗoyaade min kalmiɓe kumalaw kumoɗa noddi sara maɓɓe min pati indamen de noddiɓe waɗiɓe baga baga ko mbiyete baga baga ko jiɗiɓe so gadda sukaɓe ɓe dakko ɓe udda o ɓe gartiri sukaɓe hay e gara ɓe wona haala modi baɓe men mawɓe ɓe ɓe ka mbaɗa mi anda la no gulluno kamɓe ittu ko waɗa maɓa e suka maɗa l'école ɓe gaɗata ɓe gaɗata nene joni leyɗe pula ko Afrique central o ana ɓuuri en pinal hannde ɗo gonɗen ɗo abada ballal pulaako ka eɓe ɓuri e wonde e laamu eɓe ɓuri e bon pat feese en waɗɗaki fa to Sénégal anni Sénégal an jogii fulɓe heewɓe jannguɓe fa université ngaji gonto ɓe ngaɗi to musée ngaji e fulfulde laamiɗo to hannde o mo haɓani pulaako bon o haɓani Macky Sall o haɓani pulaako o waɗi kulle kewɗe banngal pulaako fa ɓe ngaɗa yewtere nayi hunde jononi ɓe gurtini ɗum fof ɓe dari yimɓe garde joom sewro lobbere fora saro c'est sararo kañum ardi fu den ko waɗana Cameroun ana waɗa ɗo hitande fof fête de la vache Alhaji Abbo waɗanɗo ley gawde ɗe cefe ɗe fof gaɗa défilé sewre fof damnide hokke fa heewa ene ɗe jogii laamu o waɗa joom e dadakamɓe jaati goni laamu kamɓe jaati goni e laamu o kamɓe doɓe gaɗana joom e jawdi ɓe jaati aɗa gaɗa ɗum mais Sénégal laamu ɓuuri gollande pulaako bon ɗum fof aɗa ñakki kam men ka wona kamɓe ɓe ngala koye jogiiɓe jawdi koy mais ana famɗi heen fewtuɓe e jande fulfulde e jande fayansire nde ballal leñol ngol yo wala de kana famɗi se en kawrinino jooni en fof ɗumaniki ɗum sembe e doole kana sukaɓe meɗen jangga l'école ho futa iwata toon jippo toon député meɗen naata to feyse ɓe keewa sensibilisation ko wiyete sensibilisation ko waɗe findini sukaɓe acce sukaɓe naata l'école
ngendi fu ɗo andude l'école wala fof kaɓoɗe banggal laamu wala l'école ana yaato sabu nde Alpha Oumar laaminode o yaltini sariya wi ngendi fu ngendi wotiri fof école goto wi fe so ni lekki ɓe janggata kanko Alpha Oumar Konaré ɗum nafi ɗum ɗum nafi sabu gelle kewɗe udditi l'école ngaji laamu o wallimo wawri ka o iwi hen joni wayɗi woppama de kaɗum famti ha fa hande ka wayi yiɓe jatinadde l'école ka mbawa a tawan to l'école o woni to ana woɗɗe galle mumen sikke wala a tawan siɓe janggi ɓe ngala cantine ngaji ɗo ɓe ñaama non no yaade 4-5 kilométre wartirde koye ɗum yaafa newaki bon ɗum fof ana ɗum fof e balligu laamu o nanno laamu o do ana hani wallude yalla jande pulaku nde ana tabita fulɓe ya jande fulɓe e français ana tabita sanne sammani ko sanne général Ila Cissé e noon no joni onon jaati ono yimɓe jangguɓe école o illa e puɗɗode indépendance nde mani jaati fuɗɗi nde on janggi nden on naati e laamu o on jii ko laamu o woni nden no an e honoroɓe maɗa woɓɓe tawaɓe fay so on keewa e hoɗum fuu darani ɗon banggal findinde leñol ngol sabi onon ko on jii ko woni hen onon andi ɗum latto hono hunde nimse mawɗo so fulɓe ɓe janggali onon ko on paami ɗum illa nde aya bonnenno hoɗum jaati darani ɗon ɗum fa tawe fulɓe ɓe keɓa pinal majjum onon jaati natuɓe hen si jii hoɗum darani ɗon e majjum iwde nden warde ɗo gonɗe hannde komin ɓuri darnade he fuu min kolla pula ko somin goni komin goni hannde fuu Allah walli de mi sababu ɓe janggi l'école so o jiiyo ɓe ngara amen wallan ɗum ga wallan ɗum to wallan ɗum ga fuu kammari min janggi l'école somin liɗo fu dogana keɓɗo ɗumani fu dogana mani wallan koye ɗum to ɗum général wallan ayo so on jii ɗum pula ko wallan tat pulaku ɓe jangguɓe huɗum wonɗum so wona kambere jande nde bon kase dun heewɓe ley koye pulaku ɗe ana jaa e gelle mumen ana balla no mbawri yogaɓe ana uddita l'école ngaji yogaɓe ana gaɗa jardin d'enfant ngaji yogaɓe ana gaɗa fait prix wono ɓurɗo wawde janggude fuu tabi ɓe andi si pulako ana hen fuu ana moƴƴa heeɓa hoore nden ko waɗana en ɗum fuu ana e wallugol ngol kasen du goɗɗum wonton ko kanɗen ƴeewde se pulaku o jaɓi haalaji amen se ɓe nderi haalaji amen wakkati fuu miɗen mbiyaɓe so tiiɗalla won e nokkuji mon ɗe banggal jande l'école kolliteme ɓe mbawa fof mais komin mbawi komin gaɗa ɗum fuu pulako o ko fuu ɗo tawa ɗon soɗon jiɗi janggude école o onon ko on ngala cuuɗi école na on ngala jeynoɓe kolliteme kalanemen min ballan min ballan somin ndo yimɓe ley laamu o min kollita ɗum en hey so jawdi men jogui somin kawrino fa cuuɗi l'école moƴƴine walla cukaɓe ana jangga ɓe gaɗa hitande fof ana heewi coodoɓe kayeŋaji e livre uji e bikkeŋaji ardoise nelda école gelle mumen yalla sukaɓe ana keeɓa ɗumani fa jangga heeɓa ana nelda fi kaduli sukaɓe ɓe cooda kaduli sukaɓe so jangol ɓadima ɓe moƴƴina fa wona yoga yugu yo wawi ɗum keesi ɓe kawre ɓe nelda classe ji ɗi yalla sukaɓe ana kokke fa walla ɗo e yidde heddade e l'école miɗen kaɓano ɗum yalla cantine ngaji ana moƴƴine ley gelle ɗe miɗen kaɓo ɗum yalla cantine ngaji woni tawi on sukaɓe janggoɓe école ɓe keɓa ɗo ñaama tawi so yeeyi toon beetay fof ana wawi wattade toon heɓdo mbiya dogan hoota fatou mbiya warta kasi forage ngaji waɗugol ndiyam kaɓo yalla forage ngaji ana waɗe ley gelle ɗo ndiyamɗa ana ti kabar mo ana ti bon ɗum fof koye pulagude ana gaɗa ka no ballirɗa neɗɗo fuu so ɗum nangue hakkille mum so nanguela ɗum soobe fuu fo ɗum latoto men nen joni onon jaati e fam moɗon fulɓe ɓe fa hande hono pinal mabɓe jaati huccude e banggal jande nde fa tawe kamɓe jaati ɓe ɓeno e jande nde ɓe tewta ɓiɓɓe mabɓe ɓe laato laam fa hande eɓe ñakora ngal ɗon pinal bon ɗum fof e faamu o woni saabi ƴeew haalama sensibilisation waɗama ko heewi haalama e télé ngaji haalama e radio ngaji acce sukaɓe ɓe jangga batuji muɗum gaɗama cagge batuji mum mawɗi gaɗama fa jama o haalne yalla ana acca sukaɓe ɓe naata l'école naata l'école sukaɓe wonɓe ɓur'ana ɓeydo neɗɗo wiyata pati suka mum jangga ka tinne soɓe naati e ɓur'ana ɓe keeɓi julluɗe mabɓe fou wona wajibi fo ɓe laato hafise jaltineɓe gaɗoɓe enseignement ɗo neɗɗo ekkitoto golle enseignement professionnel a yi seeni to ɓe udditi nokku
ɗo sukaɓe taalibaɓe garata fa jangga yalla ana joppa gardinaji ley boyi mi ɓammi anniya mum fammi ɗe gondi e golle mum yalla seɓe jangi ɓe keeɓi alhamdulillah ɓe mbawi qabla maɓɓe e baada maɓɓe ɓe goɗɗima fou yalla miɓe gaɗa école professionnel ɗo ɓe ekkitoto golle tawi golle jaati ɓe jangga toon golle jaati ɓe jangga golle o ɓe jangga français otu sabi ɗum hande ɗum woni e dow e deydi ndi so mbawa yoppude français o nowre so ɓe jangi ɗum jo a wawi laatade maçon ɗum wona yaage no puddoraato maçon a wawi pikkude nagge ɗum koye golle ma a wawi no demal watte fa keeɓa hen nafa ɗum do aɗa moƴƴi e maɗa joppe wajiɓe e cala hono jangga qur'ana o mi waña ɗum de mi janggude mi hoola jangga qur'ana o tan non ɗum gasata so ɓe jangi qur'ana ndaare andal gongal ngal ɓe keeɓi andal e mbawi no juldete e andi qabla meɗe e baada meɗe jokka ndaare andal gongal eɗe keeɓa gurdude andal no gurden sabu ko neɗɗo jangi fof sa janggay golle jangan kasen wala ko nafi wala ko nafi non non ɗum fof pura ko wajibi yo ƴeewa ɗum yo watta ɗum e hakkille mum modi ba ɓe ɗum jaɓa sa jangini suka fa woɓe yetti wona wajiɓe fof ɓe jippino so woɗa ɓe jetti fof ndaaru no saraɓe mballaɓe noɓe natata école professionnel yole ɓe ekkito golle ɓe keɓaɗo ɓe guura sano ɗum tirgui jangguindema hay ɓe yoppitima a yoppiti joni hono watta hoota suudu muɗum wuɗo golloyta hande woko jangguɗo qur'ana fa woɗɗi woko demal nafata ɗum bon jande école ne jaati e won wakkati mo nde janggatake fe ana foti lebbi tati na lebbi ɗiɗɗe seeɗa sukaɓe janggoɓe école ɓe fou ana mbawi hotude cuuɗi muɓɓen so vacance waɗi ley hen jaati e mbawi janggude hen qur'an sembe pulako ɓe jeyata ɗo koye pulako ɓe fuu non ngorurno a naatan guiɗa a pamarel so naatugo l' école wari ɓe jaltiri ɓe nanna e l' école so wari vacance gara tawa mobba mo anni ɗo gara jangga de vacance o timmi koota par ce que hokkatake tan suka hana hokketta hokka hana ana ɓeydene du famde gasa sanne janggude qur'ana fuu se warte l' école o fo a taw kañum ɓuuri sabi hakkilo o feera sikki wala mais ɗum fuu wonto ɗum fo aɗa hani ƴeewede pati jawde qur'ana nde haɗa e nannude sukaɓe meɗe e l' école pati ɗum haɗa sukaɓe men nannude e l' école modi baɓe ana kawi wallodirde ko e dinaɓe ana mbawi wallodirde e meɗe en foof yalla eɓe acca sukaɓe men jangga ko so wona ɗum e kaddata numéro nde fa juute ɗe famminike sanne e général Ila Cissé en paami sanne bandiraɓe tedduɓe ƴeewoɓe Pinal TV no o haalde joni haqiqa ni sikke fou wala hen en keeɓi ka hono e faamu e dow ko haali ko banggal hono tiɗallah keɓɗo en rafi jande nde e général Ila fulɓe keɓali janggude jande firtinde faaɓe tawe e laamu o ala haali oɗo waylitike hande ka ele leydi meɗen ndi e leyɗe ɓattiɗe en ɗe foof an a mawɗo fulɓe a hoore fulɓe a neɗɗo jannguɗo annduɗo jiiliɗo miijotoɗo hono jiruɗa leñol ngol janngo e faɗɗi janngo eyo mi ittata gikke an dow Allah somi wiya leñol ngol si jokkirini wala ko latto hunde fof aɗa wawi fergade tawi a boɓɓaki wonko ñaki en ka ɗum haɗata en wurde ɗum bonna e asulu meɗen feyi nana ko kanɗe e dardude pulako si arade nde heewɓe keeɓa e janngude enen sukaɓe meɗen enen famɓe ko ɗum woni ɓe so homo fof ana hooƴa sukaɓe meɗen ana wattuɗo en l' école ana hooƴa sukaɓe mawraɓe muɗum wattuɗo en l' école ana hooƴa sukaɓe miraɓe muɗum e sakiraɓe muɗum e deɗiraɓe muɗum wattuɗo en l' école se gaɗi ɗum e keeɓa jannguɓe de se koye ɓeedu e mballodiri modi baɓe ɓe mballa en sukaɓe ɓe janga se gaɗi noon fou ana moƴƴa retard mo keɓɗe o ana moƴƴa kewtenmo fa jaare yesso fa gone no jiɗɗe wonude ni a yii président goto Afrique du Sud Mandela wi sa yiɗi helde leydi fou pati waddu bonguji de daña daɗuɓe pati waddu char combat dañaɓe a heɓay sa yiɗi helde leydi fou taccu ɗum ittuɗum e jande taccu ɗum heddo e numéro leydi ni helanni famima leydi ɗum ana waɗno Afrique du Sud retard kaɓe jangi fa anni fa hono Mandela e gari naati kaso jalti gari laañi leyɗe kewɗe anto sukaɓe naati e jande ley pulako fa Allah waɗi yogaɓe anni laañi leyɗe ɗe gonga non pati e ittata gikke me ɗo leyol kambari mbofino fa hande ce n'est pas tard taaɗay diway
diway wata dikkaki diway ɓota ayyo tinnoɗen yalla sukaɓe men ɓe ana jangga sukaɓe men wona worɓe tan de surtout ɓiɓɓe rewɓe tawi debbo kañum woni hoore joni woni joom suudu sanne debbo birata suka debbo wallata suka gorko imorta wakko sawru muɗum ya e lawol mum debbo wondi e suka so debbo jangge fa anda no yarata fa anda no suka birdete fa gasa ɗum gasatade min no tinnoɗen ɓiɓɓe worɓe jangga ɓiɓɓe rewɓe ɗum jangga fa keewa so ɗum waɗi hande si en namni faɓe keewi subaka en keɓa docteur e rewɓe sikki wala en keɓa magistrat e rewɓe e keɓa jangguinoɓe e rewɓe e keɓa ingénieur e rewɓe e keɓa ɗum fulle e rewɓe ɓe ɗum wallade ɗum torrata ɗum nan ɗum wajibi kana ƴeewe ɗum tabita pati jeggite sukaɓe rewɓe ɓe pati jeggite ɓiɓɓe me rewɓe ɓe pati weɗiɗo debbo yo unoyode yo defode ɗum yo keeñi accu e janggoye so warti ñande o jangata kikiro walla inni ko ɓatto ɗum e cappu ka wajibi ɓe acca sukaɓe rewɓe ɓe jangga no ɓiɓɓe worɓe laatini e wajibi jangga fuu o wajibi du aɗa doga dow meɗen fa ɓiɓɓe meɗen rewɓe ɓe ɗum jangga l'école so ɗum naati du e jiya leyol waylitoto fa gasa e jara yeeso du si Allah jaɓi famminike sanne général Ilas wonno e min tampinima e haala seeɗa e joni aɗa jogui hono ko jiɗɗa jertinde leñol ngol no goruɗen hande ni ele leydi meɗen Mali ndi rafi jande nde ka tabiti joni noon eɗen mbawi heɓɓitade ɗum tawi hande ko yimɓe puɗɗi famde seeɗa seeɗa Allah e dow waylitagol aduna no wardata aduna o yiidi yimɓeɓe puɗɗi famde ko heewi ka leñol mon e ngol fa hande e ngol daso caggal to wondu ala haali goduɗo hoɗum fof jiɗɗa jertinde leñol ngol banggal noddandu fewde e ɓiɓɓe fulɓe boy en kalata hande hunde fof ko en kaalayno arade sikki wala banggal leñol ngol non wori en puɗɗi haalde duuɓi kurɗi waɗi yalla leñol ngol Allah laato sago meɗen sanne nono ko mbawɗen fillade e go'o ko kalte hande koɓe acca sukaɓe ɓe jangga ɓe acca sukaɓe ɓe naata e to mbiɗen soldetegal to yaati pati ɓe joppa ɗum leydi fuu ndi jiiɗa hande ndi wala armé lobbo fuu futa wala leydi sikki wala armé ne yaata caggal sukaɓe muɗum non wori nde sukaɓe men ɓe naata e gendarmerie ɓe naata e police ɓe naata e garde ɓe naata e armée de terre ɓe naata e armée de l'air e keɗon caggal de ko gaɗɗen fuu sikki fo wala sabi ɗum woni laamu sa tewta e ardade sa tawata e ardade sa naata e ley joom en sembe ɓe a yaɓɓete de sikki wala ko mbawɗa du nono ɗum wonto ɗiɗo ɓerde du banggal ndenagu leñol ngol eɗen dardi pula ko fa hande ɓe tinno yalla ɓe baasi woni hakkude me e muɗum ɓe yalla kawral ngal ana warta ɗum laati siŋaji goɗɗi ɗum laati solditegal sanne kawral ana wawi warde no kawral ɗo wardata de kalden fa kawren kalden ɗum ni dialogue o kalden oui so yimɓe wonɓe sella ɓe jaaɓi so laamu o jaɓani en so immiki en kaldi e maɓɓe woɗɗo ɗum yettatako de sabi leñol ngol tampi hande de tampide leydi ndi du tampi leydi ndi du tampi ka fu leñol ngol ɓuuri tampude ɓuri leñol ngol warate nokkuje ɗe fo sikke fo wala nokkuje ɗe fof leñol ngol warate jawdi limu fuu jawdi leñol ngol naɓete fa warde e mesakaji rewɓe sikke fo wala fof ɗum naɓete fof ko dogi so witti ko wiyete réfugié e déplacé en sa ƴeewi dow temedere fof a tawan capanɗe jeenayyi e jetti na capanɗe jeenayyi e jeenayyi fof e pula ko woni aya ɗum de ana metti nden ɗum waɗa déplacé egginaɓe iwde nokkuji egginaɓe so i nokkuji mumen hedde ana pili Bamako e Ségou e Sewere e kala en so ɗum waɗi e leñol leñol piltitako de sabi eggude fof eggide e sukaɓe muɗum sukaɓe mum jangata kañum hoore mum gollata durata remata awata watta fewi hunde ana heddori ni duuɓi nayyi joni aneɗe ni pilo so duuɓi nayyi iwi ley gurdalal suka ana heewi de bon nawti hedde rattrapé o retard ɗum yawata hewtoyde ɗum heɓɓitade ɗum jaati yawata yaafa nden no baasi o sabi ɗum ɓuuri fuu haɓɓude hakkillaji hande koye pula ko hande ƴeewano gatten yalla baasi o safare aɗa heeɓe muɗum dow kaldal
malfalta ɗo kam e kallilamu o nafata de kono mi fellami warata o nafata mi hawre min wara ɗum timminta baasi ko timminta baasi de ɗukka gila nde premiére guerre mondial fa yetti deuxiéme guerre fa yetti ɗo gonɗe hannde woni fof timminta baasi so wona joɗɗen kalden o yoppa seeɗa o yoppa ga seeɗa fa ngare kawten yalla ko watta koko ana sella yalla leñol ngol ana reeno yalla leñol ngol ana hoota e gelle mum ɗum fuu mi kaali e laamu o pulaako o du ana haani wallude banngal yimɓe meeɗen wonɓe sella ɓe ɗum woni yimɓe wonɓe ladde ɓe yalla ɓe ƴeewa ɓe jaɓa ɓe kaalde yimɓe jooɗo de kaalda so kaldi koɓe laarata ko e mbaawi haalde ko waawi laatade ko aɗa waawi haaleede ko waawa kode e mbaawi hulliteede sabu hunde fof dow sériya dogata ka umen joɗɗen kalden yalla tiiɗalla e tampere wonde dow pulaako o yalle ɗum sela pulaako o tampi de haa koye pulaako o tampi wala ko ñaama wala ko yara anni doga ley gelle fa hannde jiya dimo debbo anni garbino bon kanaaɓi de ɗum kalɗe darde safare mum kaldan e kawral waɗa hakkunde yimɓe ɓeeɗo e laamu o du watta he koye diina ɗe e koye pulaako joɗɗen kalde e maɓɓe kawre maɓɓe yalla o moye par ce que yimɓe ira sella Pakistan en Afghanistan en Syrie en anda fe ko woni Afrique wona haala mali kara watli gelle meɗen hedda ɓe gaddodira en an ka ƴeew ko woni hakkude dawla kañum alkayda ɓe so ngari ni fa kaɓa dow leydi meɗen fa sukaɓe men fulɓe naata e hedda ɓe mbarodira ko nayi de a anda fe no ɓeɗo iwata ɓe garda ɗum leydi meɗen hedde ɓe mbarodira e koye meɗen won hani ƴeewede so ɗum fu ƴeewa so kaldan e kawral ngal waɗi donc ko ɓuyɗe tiiɗalla o yalla enen du eɗen keɓa wurtude yalla eɗen keɓa yaade ley gelle meɗen eɗen keɓa waddande yimɓe meɗen ndiyam waddande ɓe ñamdu wallude ɓe l'école e docteur e feewi hannde a waara ana tiiɗi so wi hawra e bandi e ngara nangue bon ɗum an haani selde yalla leñol ngol ana bilto leñol ngol tampi enen tan du tampi mine kadi ɗum woni ewnango amen ɗum woni wullango amen ɗum e dardidu neɗɗo fof joguiɗo sembe na bawɗo andaɗo ana yo haala nane so haali ana nane fof dardango fi sabilillahi yimɓe gara beela ana kalda yalla tiiɗale goɗɗo dow pulako ana ɓuyto ɗum onon hoore fulɓe ɓe ka ɗum darani jelle e ñalawma ɗum e darani jelle ɗum e darata min mbiya tan e ɓama malfame kaɓe haɓago waɗama fa tampa wala ko nafi ande malfam fa kaɓa e homo he so wiya haɓa e sodra si a biltata so wiya haɓa e yimɓe ladde ɓeydu a biltata ɗum ko haɓa mo e ñinen ɗum laayi homo kaɓata duuɓi nayyi hikka daro janka tew tabbas eyo duuɓi nayyi eɗen ni mbarodira wala fof ko yiya kana beete fof caggal jaarde beete fof réfugié ɓe ɓeydoto beete fof ɓe dabañi e ɓamtete ɓeydoto beete fof sukaɓe jangata l'école ɓeydoto ñooɓe maayoɓe ni kamɓe ne nafi suude l'école ɓeydoto nanno kalden no yelle ɗen ƴeewa safari wonde e o naaw yelle ɗen keɓa safari fe so ɗum sellay hannde ka mais ɓuytoto yaade seeɗa seeɗa fa keɓen jam fa keɓen sabu meɗen eyi ɗum woni haala mais ɗum woni yiɗan jiyal sannike sanne e général e joni e bandiraɓe tedduɓe ƴeewa Pinal TV seeɗa heddi e wakkati o e jonnoon e général Ila Cissé mo jiiɗonno o e ko tiiɗallaji ɗi naati e leydi ndi o silmini sakiraɓe meɗen hewɓe egginaɓe e nokkuji muɓɓen woni hono ɓe silmini e nokku makko o uddi taniɓe toon jande duude kanko wawi haalande e nden ɗon jande général Ila a waɗi kala ko mbawɗa fo aɗa andana duuɗo yo Allah andani joni hono jande wonde to sitti to nokku maɗa to déplacé en wonɓe toon ɓe hoɗo e hoɗum ɓe janggata toon saabi haala jande kalten o hannde jande école woni ko toɓɓuɗen no hani tawi wona école tan ɓe janggata to bisimilla eɓe jangga to walde jikke suudu baba ɗum woni to gaɗɗen jande qur'ana nde jaati ɓe qur'ana janggata to ɓe lewa toon to ɓe mbaalata to ɓe ñallata to ɓe keddo to ɓe jaltata ɓe garbinoyo modi baɓe mawɓe ɓeɗe gaɗoɓe coordination muɗum ɗo woni Alpha Hamma Imam Hamma Cissé kañum Mobba Abbour Alhaji Mouhtar Ba jaati kañum e ɓiɓɓe meɗen jamɓe fesi ɓe kunarin koɓe bondeɓe jamɓe kunarin koɓe anayi ɓen ballodiri se walde nde joƴƴini ɗum cuuɗi l'école ɗi maha ɗo ɓe mbalata ɗo maha suudu dogotoro maha ɓe jangata qur'ana so wo jippinɓe totte sara mumen se mawnay ɓe gondi du e darde no jande l'école woni jande golle formation professionnel no laamu o wallirta e
faɗuddu jooɗo tawi so ɓe tili janngude seeɗa jannga qur'ana o ɓe jannga golle jaati ɗum wonto ɓiɓɓe déplacé en ɓe a jaati déplacé en ɓiɓɓe déplacé en ɓe ɓe hono ko kamnoɗe arade ko noɓe gatta nde l'école ana jangge classe ji 4 wontu ɓe gara ɓe jangga l'école jangginoɓe keɓama yoɓe teɓe jangginaɓe nde vacances wari ɓe naata école uddama ɓe naata e duɗe qur'an ɗe dokol ngaji ɗi fof ni pewtodira woɗɗodira ɗi natto ɗi jaɗi jakmoyetto ɓe keɓan koɓe juulde so l'école udditi ɓe gartiraɓe l'école ɗum wonda aya ɗum ne e barkina aslami e heewɓe mballi majjum wona iila waɗi wona kañum tan woni baɓe heewɓe mballi en ay koye pulako kewɓe mballi tanta pulako walli no wawri fou baare goɗɗe ɗe fou mballi eyi noon faami ɗum ndaruɗe jaam o timmoɗe koye kan ene keeɓa janggo wallay famminiki e wakkati o heewi aɗa jogui konngol cekkitotongol fa mbaynodiren aya koye noon fuu en joguimi cekkitotongol fa mbaynodire yo dow ko kalɗen ko jande sukaɓe l'école o e kalda e kawral yimɓe meɗen wonɓe ley ladde ɓe yalla jaam ana warta e leydi ndi ni foti ko yimɓeɓe haalde famminike sanne général Ila Cissé a jarama sanne sanne e bandiraɓe tedduɓe ƴeewa Pinal TV ɗum ɗo wonno ko keɓɗuneɗen général Ila Cissé jarriɗo yoppude haaji muɗum hande fuɗse tawda e meɗen ɗo fammininde en e dow andal makko e faamu makko e banggal jande école nde hono torraji ɗi jiiɗen rafi jande meɗen nde torraji ɗi gaddani en ɗum ɗon woni ko kalɗen ne e dow muɗum andi nin ɗon wiide du général Ila Cissé illa o anda e leydi ndi o anda noon yo ballowo nenno ɗo sikke wala leñol ngol ka ana andanimo Allah du andanam o sa ɗum ka sikke wala hen eɗen ñaago Allah andan hono darde makko nde jiiɗen nde sabi en fof eɗen paami ley tiiɗ Allah gaɗɗo e ley leydi ndi hande o fay goto heɓaka hono neɗɗo ka cimmininɗo yimɓeje meɗen egguɓe e koɗorɗe mumen ɗe ko foti o haya tawede ne o waɗi ko ɓuri ɗum fande ɗum ɗon warde ɗum woni hono jikke suudu baaba ɗo sukaɓe ɓe jangata qur'ana si janga golle tawe dogotoro won toon fuu won toon ɗum du e nokku makko woni ɗum ne eɗen jettanmo ɗum sanne sanne eɗen barkinamo eɗen andanimo yo Allah andan o fa hande e tinnare e bawɗe e cellal ko Allah hokkimo ko nden noon yo Allah junnu ɗum ɗon woni ko mbiyeten général Ila min barkinima sanne e tawdede e amen hannde yoppude haaji maɗa fof jaɓa wattodirde amen ɗo hakkille min barkinima fasanne joni en kaddi ɗo hannde so Allah jaaɓi en keɓodiran e wakkatiji goɗɗi e toɓɓe goɗɗe kase inchallah jarama sanne général assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh on jarama kasindinɗo e téléphone kantiɗo mo heewa kaalisi fuu yetto to Kola Diarra jeeyowo téléphone ji dabanani Bamako banggue Kolombada si qualité ngaji téléphone ji goduɗi hande ɗi fuu ne keeɓe to makko téléphone ji si marque ngaji ɗi fuu ana toon Samsung Tecno iPhone fa yettade qualité ngaji goɗɗi kesi goduɗi hande ɗi fuu ana toon téléphone ji Kola Diarra ɗi Dubai direct fa Bamako sa yeehi to makko to a yawata fey kanko Kola Diarra e miraɓe muɗum no mbiru enani dabanani banggue Kolombada numéro bitigi makko numéro 8 ɗum woni bitigi o kanko Kola Diarra numéro téléphone 76 77 16 44 na 79 14 18 52 sa soodi téléphone ana écran muɗum ana signa na téléphone sa naati e connexion ana wula taw wona to Kola Diarra coɗɗa sa soodi to Kola Diarra téléphone maɗa wulata écran muɗum signata fini yettade to Kola Diarra so tawi seeɗa codirɗa na coodowo doƴƴere ɗum woni engrais e détail fuu Kola Diarra ana yeeya kasindinɗo e téléphone ji kala goduɗi hande ɗi fuu sa yettike Kola Diarra a nimsata Dubai direct fa Bamako Kola Diarra ittani en dokkuru téléphone